Jam geno waali fini wiyete men. Ñande nasande 16 jolal 2023. Ina hawre 2 hoddayru 1445 fergo. Gujjo mo gujjo lutti ina heewi nde mettini. Keewal rewɓe e ustaare worɓe waawanɓe rewɓe e ko ɓuri jaaloraade ko fannuuji ɗiɗi ɓurɗi jojjude dow gorko. Goo, musaɗɗaaji debbo, nguura e safaara hannde, suude e koltu hannde e ko nanndi heen. Ɗiɗi, lelnde, jotondiral hakkunde debbo e gorko. Hannde ɗee ɗoo ngaddanii worɓe sokla haa ko ɓuri alaa. Rewɓe heewɓe ɓeydii ko yinneede, haa ko ɓuri heewde e maɓɓe ina njaɓa wondude e kala gorko cikkanaaɗo ina waawa daranaade ɓe e heen gootel e ɗee ɗoo. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Ba Saydou Alassane Mulli Ful. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.